Studio faya bodde faya lemmi ma rewɓe Fouladou ɓe Demba kouran ari e naal hen ɓe amna mawɓe amna sukaɓe amna worɓe amna rewɓe biga studio faya bodde na debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma na debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma debbo le wodi kam debbo le wodi ma duwa mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum debbo le wodi ma debbo le wodi kam duwa mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum suudu ko ɗibbi yo mi fayra nene am jemma ko jengi yo mi fayra baba am mi wajoɓi bebe nange nene mon mi wajoɓi bebe nange baba mon mi wajoɓi bebe nange nene mon mi wajoɓi bebe nange baba mon keɓɗa sukar han addan nene ma siko dangal han addan nene ma ko yaadumaka han ɗaɓɓan nene ma ɗo mbawɗa wonde o siwror nene ma lebbi jeenayi ɗi nene ɗi saawi ma duuɓi taari ɗi nene ɗi waawi ma nene le woodi ma nene le woodi ka du'a mawɓe o mi fayra nene am suudu ko ɗibbi yo mi fayra nene am jemma ko jengi yo mi fayra baba am no debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma no debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma debbo le woodi kam debbo le woodi ma du'a mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum debbo le woodi ma debbo le woodi kam du'a mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum jaja seydi am mi teddini nene mun yaya seydi a mi teddini nene mo aliou seydi am mi teddini wene mun famma seydi am mi teddini nene mun yoba seydi am mi teddini nene mun jaja seydi am mi teddini nene mun ɗo adama seydi am mi teddini nene mun hawa seydi am mi teddini nene mun buuba seydi am mi teddini nene mun ousmane seydi am mi teddini nene mun ko mbawɗa wadde yo teddin nene ma ɗo mbawɗa yaade yo teddin nene ma ko mbawɗa wonde yo teddin nene ma ɗo mbawɗa yaade yo teddin nene ma nene le woodi ma nene le woodi kam mbawɗa wonde yo teddin nene ma debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma no debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma debbo le woodi kam debbo le woodi ma du'a mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum debbo le woodi ma debbo le woodi kam du'a mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum ɗo faya bonde am mi manta rewɓe ɓe rewɓe Fouladou ɓe mi manta rewɓe ɓe jaaɗa marché han rewɓe ɗinin ton jaaɗa ngesa han rewɓe ɗinin ton siko jardin han rewɓe ɗinin ton mi manta rewɓe ɓe rewɓe Fouladou ɓe nene hawa am mi manta rewɓe ɓe hawa balde am mi manta rewɓe ɓe binta balde am mi manta rewɓe ɓe nene hawa kaba mi manta rewɓe ɓe bebe bagadaje mi manta rewɓe ɓe rewɓe saare suma mi manta rewɓe ɓe rewɓe misiraɓe mi manta rewɓe ɓe bebe bagadaje mi manta rewɓe ɓe ko mbawɗa yaade yo teddin rewɓe ɓe ko mbawɗa wonde yo teddin rewɓe ɓe no debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma no debbo wirake yo min komi sonma debbo wirake yo min komi sonma debbo le woodi kam debbo le woodi ma du'a mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum debbo le woodi ma debbo le woodi kam du'a mawɓe o ɓe suwira haalde ɗum mo calminama ousmane sossa ak layi bamba layi begenala begena sama gaye bigas gaye begenala ñoom big lim ɗo ñoom coba système gaye begenala no xoolal maa ngi seen ginnaaw waaw bege ñoom Samba Wuro